gere. Mi waɗay réponse o, madame. Ta waɗu gere. Ballardi moodi ma ndi lanta. Waɗu ko faala. E Allah. E mi doka ballardi ɗi mi wara ɗi ɗo tere lan ɗo. Ey ka. Ari yo. Ey. Ana no furi na ballardi ta ballardi. Mi waɗay réponse. A bonni ndi ko Are ga, are ga. Mi waɗay réponse. Ɗo habbi. Min ɗo kam mi lanci joni tout c'est kala men. Miɗo waawi linnugol an ñooge. Moƴƴi. Mi adday. Ko lanci pallardi wani. Ko jongal leydi. Mi adday réponse. E miɗo woni kon to mi, miɗo ngabbi on ko ñooge seeɗa, mbaa ko ɗon wewrito yam. Naa ma reedi mi labi ɗon o wi on ten. Waɗu ko faalaɗa. Gasi. Gorko mawɗo. Yaw. Mi wi. Ko ɗum jofo an, ko jon jofo an, ye. Ne. Gasi on jaaraama. Peera waɗay nani? A jombetaaka kaaba sawta nani? An on a ɗowtaama. Gorko ma. Hakkil haɗi aynita. Na? Ɗa andi ɓiɗɗo ma on ala hakkil haɗi aynita. Ke kan je ɗan on addini, ye, yeyi. Yeyi, ndu. Madame. Ma, Ramatoulaye ka. Yo ɓe ware, ɓe mi yeyi. Yo ɓe ware. Hey ka. Hey ka, ka jang ma ɗo. Ya, ya, ni koro mo ni ko sowi ɗo ni. Mi tefa, mi teka ɓe. Amma yaltana nder ga yandi. Mai, ngammi ɓaadi Ramatoulaye, a lorri lan, a reedi daɓe kadi men mi nanami problème. Ko mi wi deƴƴere ko jaabo. Mai, min mi jaabo. Deƴƴere ko jaabo. Ɓe fillitike kadi, ye, ɓe jaabo la question. Taw yaade. Ka nanduɗon ɗo. Allah walluma e ɗa ardi o feetu. Yunuɓe. Ma en huwondirayno. O tewi. Bas. O tewi. Bas. O tewi. Ɓiɗɗo men ko gorko. Ah. Wa joni hara ko gorko. Ɓiɗɗo gorko wona heɓe. Gorko non de fatto. Gorko ta ko tigi on o tewi. Are walla la ndiya nanga bana. Accu hakke de mi nganndol. Ɓay jooni ko a teddinteeɗo moolana. Hanki ko ɗo mawɗo Ceerno Coppi ari ɗo, kañum e ɓiɗɗo mum on. Wo hiɗa reedini ɓiɗɗo maɓɓe on, ko non woniri. Ko non woniri kaanano. Min kadi na reedu mi faami. Bama, ko non woniri ka inano. Min ko non woniri. Ko non woniri, ne? Bama nene, taw si ana ɓaylan kaso min e ben maayi, ka men maaya men ala. Bama hakkunde ma e Allah, si tawi a faalama rewɓe on, a tawi rewɓe on ko ma rewɓe on, adi wiya e ben ma jombane. Min koy mi wallino baabe ɓe jombanam. Jaka wallino ben ma baabe am. Min noon a reedu ngom faanno. Min ɗum ɗon ko par accident tun waɗi ɗum. Accident, mi naati memal ko mi naataali ɓuri yo Bama. Amin nene. I? A sikkude nde wotere bonnata? Nde wotere goy mi waɗi. I, ko nde wotere nde noon Allah jarribi ma. An hakkunde ma e Allah, tawata kadi ko on junayno ɗon. Ko ɗon ko Allah wallirma, ɓay ɓe ari ne yeddi, ko ɓay ko on junujo ɗon. Min on junayno ɗon no wela la. Ko on junu junayno ɗon, ma ɗum arayno hannde on to dari ɗen. I? Hiɗa anndi. Mi haalanima taw. Ya accu haa mi ronki a jaɓaali. Abo teddugal ma. An e haylanduru ma ndu. O yiilan, o yiyala, ɓayɗa haylori wa yiitere. Ka fottuɗa e maɓɓe, o ɓe tippa e ma. Naata fermo ɗa ɗo Jomba, de. Jomba mo de. Jomba on bo. Min jomba on ɗo. Jomba on juunu ɗon ka suudu an. Jomba Rama to nene, ɓiɗɗa walla on ɗon wela lam fes. Ah, on ɗo weltana. Haray mi yonti tati ka gaburu ka. On ɗo weltana. Haray mi yonti tati ka gaburu ka. Ɗum ɗon tuwata wonde. Min a ƴettata njuunu njunaynu on e bemmun no fota njuunu yaagal. Adda naadana lam ɓen ka nder suudu ɗo. Fawa lan nambara. Ɗo, o yara en maayi. Ah, si tawi, Duula gonga kay mi ronki ɗum ɗon. Amma on yettu baabe min mi ronki ɗum ɗon, mi ala duulaade hannde kadi. Jokka non on ɗum, rewɓe on. Rewɓe on ɓay non no wele on, ɗum no a ronkata. On no weltala. Rewɓe on. Rewi ɗo duula e hokko am. Rewɓe on ɗa haalde ɗo fii. On ɗo ni, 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 ni. Mi ani fi on ɗum problème waɗi. On problème noon, iɗa andi lan andi. Sa wolani lan ma si mi wolan ma. Fi on ɗum, Rama ɗa, Rama reedi. Rama reedi, ɓe yehi ñanden kamen. Kanko e baabe makko, kanko e baabe makko ɓe yawno kamen, yiide baabe ngan biram, piiri ton, ala ko ɓaɗali. Mi ari to, mi ari ɗon, nenan bimbine ñande. Hakkunde Allah, ala ko ɓe acciri lan. Baabe an kan piilan, piilan jemma fof ɓe piide lan. Bimbi, min, mi yalte woni ko han kam maayo. Fi honno? Ay, Bamba, ina nani? Min mi yalte woni. Mi yalte woni ko mi yaha ka saare. Yalta yaha ka saare? Mi yaha woni ka saare few. Subhanallahi. Hare non a laawike moɓɓe? Hare a laawike ɓe, anne a annda moɓɓe ko karmo koɓe.